j'étais avec des Obama, des Trump. Alaa ko ɗaɓɓitaaki mi jombay to, mais tu sais, je n'aime pas les femmes américaines. Mi yiɗaa blanc, mi yiɗaa blanc. Faami, mi faami. Ɓeyngu mo, ɓeyngu mo, mo e jam, mo accu mo e jam. Ɓeyngu mo, mo wonno ton, mo wonno non on. Min ma alaa ko ɓe force Allah, situation, même la femme de Trump, elle m'a dragué, hein. Au nom de Dieu, je te jure, hein. Elle m'a dragué, mais franchement, tu sais, bon. Monsieur Diallo, vraiment. Changeata pagaaji mon ɗin. La Guinée ɗo, min mi ɗaɓɓane vie privée. Joni c'est bon. Mi ɗaɓɓane vie privée. Joni mi faala, joni acce tun, joni mi faala yewtude on fii Ismaël Makno ɗon ga on. Vraiment, Ismaël, Ismaël wanno ɗo ella ndiyama quoi. J'ai un programme à Sahaton, il faut que je visite là-bas d'abord. Ko acce tun mi yewta on fii on programme non, parce que ko feƴƴunoo kon ga, ɗum ɗo mbayi en waawalde eɗe yewta. Ah, et ta femme? Ɓeyngu ma ɗum famodiri? Ɓeyngu am mo e jam kanko, kanko. Vraiment, vraiment. Kanko, mi anndi ɗon hawji Monsieur Diallo, ɓaa jon ɗon hawji, ɗon hawji, acce mi yewta on, ko mi addi lan kon quoi. Dena bon, o waɗni ka o waɗa, parce que mi accino mo ya jombi mo neɓaali, tu étais là, bon, avec un, Monsieur Diallo, on anndi mi heɓaali ɓiɗɗo haa jooni. Ah, Monsieur Diallo, ko kan anndita Allah woni. Awa, awa, Amérique sansi on de. Ko min bari, bari. Ah, Poutine viendra nous visiter dans 5 mois. Monsieur Diallo, acce faamondire ni ñaña mi yaha. Ɗon mari programme, ɗo mari programme. Ah, mo acce pagayugol moodi. Anndi non ndi pagaji mon no tiiɗi pandi. Hey. Ok. Ko Ismaël ko waɗi kon ɗo, ko ɗum mi faala yen yewtu. Ismaël no faɗi ɗo piiji, ko tawata vraiment quartier on ɗo fop. Mooɓino ɗo wonɓe ɓen ka nder ga fof. Tawi vraiment wata fottude quoi, wata marsude. I don't know, I don't know, like, me, I no speak English. I go to try to know, but I know the girl, I put it as a girl. Monsieur Diallo, so yi programme on arti. Ok, y a pas, joni min mi, so yi ka programme on arti. E yi de. I get a money. Ok. Yeah. Sorry. Pick up your ass. Min goɗɗo wawata no mantanade mbuuɗi. J'ai l'argent, mi heɓi ko mi heɓata ko. J'ai fini. J'ai mangé avec des Trump, des Obama, des 50 Cent, des Jay-Z. J'ai mangé avec des gens là. Pourquoi un Guinéen pauvre vient devant moi me dire qu'il veut des relations entre moi et lui? Moi, ça me dérange pas. Moi, je suis américain d'abord. J'ai tout. Et après, ça, c'est quoi ça? Hein? Ça, c'est quoi ça? J'ai plus de ça aux États-Unis. Bon, ici, c'est fini. C'est ça. Bon, ici, j'ai aucun ami ici. Ay, grand. Grand yi ka. O tinomi ɗo ni contrat o. Kiti, mi nodduma yo wulna. Walla, grand. Kiti, mi nodduma yo wulna ngata, ya ina langa yata. Mi habbi ma ɗo ngale ɗon. No, grand, ko fii ɗe golle ɗo ma pillan, grand. Ayi, kono mi lannal taw, grand. Mais, grand. Ayi, ko mi yi. Rival ma arti. Rival am bo. Rival ma. O arti, o feeti, o dérange ke. Mi fotti e makko hannde. Rival am. Mi hiwri mo haa mi ron. Faamaali. Rival ma Mody Dialy kadi. Waɗi. O feeti. O arti, o feeti. Si fiya on muɗi on alaa taw. Grand, hannde men fotti ne. Mi hiwri grand jon. Imo haalande la anglais. Mo haalande la. Mi sika yimo moƴƴa goy. Grand. Yeyino ko pita, yeyino ko ngol de ko. Grand, ko mi haalan ma kon ko gonga, min ma o feeti. O arti. O arti, kono. Ko to yuɗam. Arti mi nanaali kan, sina haali. Min fottu, tela yaade ka partenaire jon o ndargol ballon, grand. Petit. Hi. Feeti. O feeti. Grand. A petit, ɓe piki on petit. Grand. Mi anndaa tun sena dealer jo leyɗe Porto. No, haray ko ɗum petit, sabu noon petit o yawi darnde ka maɓɓe ɗo koy. O yawi golle ɗo koy. Ay ko ɓe wonno to wattitike ton. Grand, min mi wuli. Petit, ɓe piki mo quoi. Ɓe piki mo. Min mi yi'u ton ngo mi anndi on ko gawajo no. Hey, gawajo ɗo hakkana ɓe ɗe rap koy. Fe, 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 fe. Anndi min ko mi jokkondirno ɗo e ɓe makko, anndi min alaa ko mi waddaali, mais susta, ɗa anndi ka. Petit, na fi annda. Grand. No. Mais sa yii mo ne, an tigiri sa ndaari mo, o yurmete quoi. O mbi malchance quoi. O yurmete. Non, o yurmi kam. Min goy, avant e jooni o na goɗɗum. Min alda, min alda, min goy petit, mais. Yurmi lan, vrai grand. Grand, leyɗe Porto ɗo, goɗɗo mefi wo haray ko seeɗa tun nandi. Siga wajo duwa kay ton. Hakkunde mi Allah. Andi ko mbuɗo e leyɗe Porto beti. Siga mi. No grand la woli. A woni ka. Ka vrai américain jo grand. Petit andi de. Andi ɓe yahi ɓe doga ha ɓe arta petit ta gene won ɗo koy, mais ko lekkode min ɓe dogata andi ka. Ka. Voilà, fiya holo. Mais grand. On ɗon ñaano mi yiri mo non. Ah grand. E fendo ko wonno ga. Na gotum grand. Feti, petit, andi o feti. Kono woni ta gotum petit. Wona gotum petit. Ko fala inde. E min no yurmude lan. Eh, chef de cabinet. Eh, bienvenue. Na lato. A hewti e jam? Non, ça fait, ah non. Des fois, je rentre, God, you back. Ye, mi andi ni ni. No anglais on a wawi ɗum no mi famuno. Sinon, no way. Mais a déco Trump, Trump, I go to Trump. No, no, go about to Trump, Trump. No, a famali. Mi I go to the Guinea, Guinea money, Trump. An kay don, a tiri sama kala wi. Miɗo andi ni mi watama Trump de. Min ni non. Wano ka arɗa ɗo ni, parce que mi faala e yewtu quoi. Min accanno ka galle ɗo. Mais ka arɗa ɗo, a tawi joni na ka galle ga mi woni. Ka famude. Min e ɓe ga min gaccuno. Parce que ni ni kam dari ɗo no wawi wasi mi ɓornaki. Miɗo hersi hoore am ha. Donc ko ɗum noon mi inni ɓay. Ciwo, min ni ma sis. No, attends. Ko ɗum ɓa a nodda Allah min ni min yo mi aw. Mais ɗon a décori, mais ɗum ɗon e ñaawoye ko min bonnuma. Donc a faami? No, no bad, no bad. I like, I no bad, I no bad. No, like me, me, I get a money. I get a money. Na fi mbuɗi addi langoy. Min ko mi inni, ko fii min e ɓeyngu ma min gaccuno. A faamude? Meɗa anndi huunde fof no weli ñawnde sina tooñe. Ɓeyngu ma. Ɓeyngu an, mi waynaaki mo. No, juude an, ɓeyngu an, mi waynaaki mo quoi. Accu an kadi. C'est la trahi, parce que mi waynaaki mo, ɓeyngu an. A faalaaka yewten. Non, si tawi a faalaaka yewten, min ɗa waawi lallaɓanmi. Mi wi'i, ɓeyngu ma o ɗo, mi yiɗa wolgol innde makko ma jammitugol mo, a faami? Ko fii ɗum ɗon addi lan jooni an e min yen yewtu. A faami? Mi toro ma yaafuye, mi toro mo yaafuye. Parce que ɗo ñaawaama. No ñaawira non. Jallo. Jallo Tatu jaaraama. Na layma. No ñaawira non. He! Ko o ɗo mi waɗi yiidugol e mum. Ismail ka yaasi. Min ni ka yaasi. Na kama mi yari. Chef de cabinet, si tawi a yiɗa. Min ni ka yaasi, Ismail. Habbo tun, Jallo he. Eh, waɗi ɗum. Oui. Kono marɗo ko yo. A faalaaka yewte. Kono marɗo ko yo. Kono faala yo yo. Wolande ma, a faami kinaade Donald Trump on ɗum. Non, non, non. Accu yewte. Yo hoota, hootu ka ma. Goɗɗo kadi yo hii ko hollaaka. Hii ko hollaaka. Ko o susata nande goɗɗo no yiyero paawo ngari sumu, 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 sumu. A sikka si bare mum keccu yiɗi. Asi en woli ren. A faalaaka yewte? Yeyi fiya la. En woli ɗo. Non, c'est bon. Mi anndi, mi faalima. Ko ɗum waɗi? Ayo. Anndi min ni ma, anndi min ni ma mi yiɗa e Ismail nder ɗo ka. Eh, Jallo. Feƴƴi ma. Non, attends, je vais calculer mon argent. Man, go calcula. Attends, je vais calculer mon argent. Mi wallete calcula. Il y a des voleurs qui sont là. Attends, je vais calculer mon argent. Mi wallete min calcula. Chaque jour, on me vole. Ɗo ɓe wujja lan. Je n'aime pas ça. Chef de cabinet. Non. Ɗum ɗo ngalɗini. Non, ɗum ɗo. Yalla dandu debbo wawde ɗum. Ndaaro miɗo yewta mbari ngan, ɓeyngu makko, ara ukko gayna kadi inna yo mi yaltan mo ka galle. Kono ya Allah, ya Laamɗo, ya Rahman, ko an waawi jogitu. Ñaawo hakkunde min e Jalikatu.